بن رافع بن عثمان جل ومئا باسم اللبن ومي بسم الله بسم الله ومي يعلى رب أنت بادئ قولو صحابوه آمين ها مدن قمتن قو ها جوين بيدن ومي الله رب أنت سمب اتلل اول تادي اتيري wuro e ladde kunnaange e hirnaange rewo e worgo wii boneeji dañeteeji ɗi yo allah duncane en ɗum ɗum taaro pittaani men ndewen heen allah jokken heen en ɗam o wii bisimilla mon bisimilla wii on jaaraama on jaaraama banndiraaɓe ceerno mahmoudou mo ceerno alhuseyni kabe wi en assalamu aleykum wa rahmatullahi wa baracatuhu o wii o salminii dental ngal fof omo ñaagoo yaafuya kadi ɓamtude sawtu e dow seeremɓe men jinnaaɓe men jooɗiiɓe ɓe kono noon ko nelal ummorii e jinnaaɗo men faade e ceerno aliyu faade e dental ngal fof so wonaano ɗum teddungal ngal fof ko ceerno aliyu wadani juulɓe ɓee ko ene yona hay duwaaɗo ɗo jooni o ko enen o teddinirno sabu anndudemo no mbaaɗen e golle he sabu yiɗdemo en sabu horsinde en kono soko ganndal soko duuɓi so ɓurɓe haandude heen nani ɗo kamɓene teddinirɗen ɗum koɗo allah koɗo men kadi mo wonaa koɗo e men tabu ceerno ousmane li so arii e jalañol on o wonaa ɗon koɗo ɓayde noon sababu gargol makko ɗo ummaade to dakar haa ɗo rewi ko e men enenne so en ngari e wuro men e mawniraaɓe men seeremɓe men jinnaaɓe men ɓe teddinii en enenne kadi ndutten teddungal ngal e jinnaaɗo men kadi sabi kanko ko kaw men wonande annduɓe ɓe ɓe nganndaaɓe kanko e neene makko njiidi yumma e baaba yummakko woni koɗ yummakko woni afo kanko woni koɗda on noon so tawii arii ko jinnaaɗo ma kadi ko o ceerno makko kadi e dental he caggal jinnaaɓe ceerno men nan ɗo so tawii kay wiyetee ceerno ko adii fof ene jeyaa heen jannginɗoma hay so harfu gooto ceerno umara mouhammadoul aminu boli kanko woni ɗo ceerno men sabu kanko kam o jannginii en hisibaaji boom ɗum noon so en njiimo e dental he en keɓii konngol e teddungal wuro ngo e nelal jinnaaɗo men en calminanmo ndewnen calminaali ɗi e junngo makko kanko ceerno umara o totta ɗum denndaangal almuudu denndaangal koohoo gonɗo ɗo en ndewnii calminaali ɗi e ceerno umara boni so ɗum ɓennii kono elimane
بامن محمد يرسلي وسلمني قلي اوفف فدي قودا كو ادويما كونغول مكو قالتن تغال كاي نجال مين دن ماودو قلي او ماما عثمان خليفه قلي او جانو علي edenda ngal yimbe gallebe ko heddi ko non ko wi ko wada ko o weltima o duwima o jarni sunji on jiyani modo walla o jodi do ha o er walla won e ruji ila hanki ha hande bandulu woni ko jabaani kono ko watte do ko fof ko mona der sabo kal ko wada do e wuro he e bangi l'islam e teddungal kanko wadana wuro ngo fof wadana dum non o wi o yetti o jarnima robe jara abdullah kan wi en assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh o wi be calmini de jurima be duwima fadi be nyaagi ma du'aa kongol mawdo o hono jarno alhajji kan e dendangal wuro men daabiya naaɓe ɓe gardi ɗo e jarno ahmadou aali wonde baaba muhammadou cimbo ɓe gonde baaba mahmoudou saïd dendangal daabiya naaɓe fof gari ɗo tawtoreede ñalawma o ñalawma o ko ñalawma l'islam ko ñalawma bamin alpha rahmatullahi alayhi eɗen gandi eɗen fof e famɗude duuɓi eɗen gandimo seeɗa eɗen gandidimo kadi e mawɓe ɓe ko moƴƴo ko juulɗo ko jokkowo enɗam ko jiɗɗo diine o so tawi o dañi oɗo ñalawma omo haandi hen allah kadi haandinimo hen enen wonɓe sababu ɓe kadi yo allah yob moƴƴere yo allah nawru yeeso koto cheytani dañi hen gueɗal kala ko tampa hen yo allah jarnu tampere nde kala neɗɗo to ummi kadi to wawi ummade fof yo allah nawtumo e dow jaam taw omo hisi omo hisira ɗum noon ko mawɗo o lomtini en la dabɓoɗinɗen ɗo assalamu aleykum wa rahmatullah mi wonde bamin bummuya jamba law yettimo ɗo joni eɗen mbiyamo bisimilla makko bisimilla makko e galle he bisimilla mo mbiyatenmo o noon o ari ɗo tan o tawi eɗen jooɗi omo ari rendude e man golle ɗe eɗen mbiyamo bisimilla kono noon yo yimɓe ɓe gandu hakkunde makko e ceerno alpha joom ko hunde ɓoyde kadi ko teddungal mawgal woni ɗon ɓe jogodi hakkunde maɓɓe musidal mangal nana hakkunde maɓɓe o firlo hen gueɗe seeɗa tan omo joguidirno e ceerno alpha joom aadi aljuma fof ene ara galle makko ene waɗanamo ɗon du'aw ɗum koko ɓooyi ha ceerno alpha joom yalti aduna e sakke gurdam ceerno alpha joom ene leli sellani hakanti taw yimɓe ɓe hewɓe natti yettademo
so ngari tan ka ta ta ko bowal kanko o yettinamo calminani arbe yettaaki mo be Allah wadi kanko bamin bummuye dembalaw o mo yaka France o mo yaka Fas jure yaade Cheikh Tijani radiyallahu anhu o arido o mo ardi e delegation makko yimbe jale makko o mo ari salminde cerno alfa jom e wayna de dum o tawi mo do e leskido chali o wi o ari ko salminde cerno alfa jom e wayna de dum o mo yaka juri yaade Cheikh Tijani radiyallahu anhu o wi mo o jarama timmi o dodiri e cerno alfa jom joni cerno alfa jom ene rafa kadi rafi o fuddima musde yo hado han o duwo o wi ala o wi hakkunde makko e cerno alfa jom accu mi yettomo mi waylondire e makko misal minamo o wi dum basi ala o benni ha der suudu to o yendiri e cerno alfa jom o wayni dum o yehi fas juriyadi Cheikh Tijani radiyallahu anhu Allah wadi nda o artaha hauri e cerno alfa jom o ruttima o arti o hauni henko tay wadi balde seeda o ummi do o mo yehi genale to juriyade cerno alfa jom o hauri e bamin bumuya ene ari genale to ene juro cerno alfa jom ay goto e mabbe tintundirani e goddo o dum ko fimde ha yimbe be nganda hakkunde makko e cerno alfa jom kadi ko adi yanke o wadi gede kewde moccude hakkunde makko e cerno alfa jom dum non halani mo dum tan ha yimbe be nana dum mo andana fuf kadi o andirani kanko bamin bummuya demba law ko jiddo moccube dum kam yimbe pop ene cedi dum kala moccu diwan o ko sehil makko no feewi dum non eden biyamo bismillah makko e galle makko eden kalfina mo Allah kadi golle de fof kanko Allah ardini hande dum non ko wada he do ko fof caggal Allah ene laado mum kadi en jiimaadi makko bismillah makko bismillah makko